Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Yaw Pindi TV en garti katane jomiraɗo subaka hande o gam yettude non ko sifa kele gadane jandeji leydi Sénégal joni baɗen koye jandeji leydi aljuma sappo lewru jeeɗiɓiru hitande junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa kele gadane jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande Sud Quotidien kam musimen janiyankoɓe ɓe garti ko e ganduɗa kay ko wiitela haali conseil constitutionnel e on ɗon révision constitutionnel mo ganduɗa kay sarɗiyankoɓe lande Pastef mbaɗino ɗum ko wiiti on ɗon fannuɓe ko ɗon caggal nde hoore leydi ndi joƴƴinoyi ɗum nden ɗon ɗaɓɓade toon to ganduɗa kay kañum woni toon to conseil constitutionnel ene wondi conseil constitutionnel waɗi annulé woni tan momti hono ngal ɗon kuulal ngo ganduɗa kay sarɗiyankoɓe lande Pastef mbaɗino ɗum hono no wi e kam musimen jandiyankoɓe jande Sud Quotidien ko saha noon jande wiyetende jande Walf Quotidien naati dingre larti ko e on fannuɓe mbitende ko révision conseil constitutionnel révision constitutionnel ene woni tan de ɓe ganduɗa kañumen goni jiiɗi ɗo taw ko ñawɓeɓe kañumen kay goni ko guittiɗamamu yeɓɓe ɓe ganduɗa kañumen goni majorité o hono no wiiri kam musimen jandiyankoɓe kono noon jande arti ko wiiti haali on ɗon grève mo ganduɗa kay ne tijaɗo te nder leydi ndi e ñalawma hande o central syndical politique kay ɓe jokku mbata on ɗon grève ɗum ko ɗo ete nder leydi Sénégal wonata e ñalawma hande o hono no wiiri jande ganduɗa kay kañum woni jande wiyetende Walf Quotidien e jande nde ganduɗa kañum woni wiyetende quotidien ko hen arti ɓe mbitante ko on ɗon grève kay ñalawma hande o leydi Sénégal ma darto hono no wiiri jande nde kono noon jande arti on ɗon révision constitutionnelle ko letti kay ɓen ɗon jiiɗi ɓe ganduɗa kay ko hoolaɓe ñawɓe de kañumen kay goni ko dartini ɓe ganduɗa kañumen goni sarɗiyankoɓe ɓe lande Pastef hono no wiiri ko musimen jandiyankoɓe kono noon ɓe garti e coalition Diomaye président mo ganduɗa kay oɗo saaha joni nena woni e wadde jubilé woni tan nena holla weltare muɗum caggal nde constitution caggal nde ko conseil constitutionnel ɓayini on ɗon kabaru wonde kay yadani e on ɗon ganduɗa kay kañum woni on ɗon révision constitutionnel mo ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañumen goni sarɗiyankoɓe ɓe lande Pastef mbaɗini ɗum ko ɗum je sababu no ɓe kolliti kay wonande bureau mo assemblée nationale ene waɗa convoqué on tan ene nodda e ñalawma hande o toon to suudu saɗɗeji leydi Sénégal woni ko waɗi gardidi inatal muɗum jande quotidien e jande wiyetende enquête quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko caggal on ɗon recours mo ganduɗa kay hoorejo leydi ndi joƴini ɗum ɗon to conseil constitutionnel ene wonde ɓen ɗon jiidi to ganduɗa kay ko ñawɓe ɓeete kañumen kay dartini o mo ganduɗa kañum Ousmane Sonko kam e peeje muɗum hono no wiiri kam musimen jandiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jande wiyetende jande enquête quotidien kono noon jande arti e on ɗon grève mo ganduɗa kay ene tijja ɗo ete nder leydi Sénégal ɓe mbitande ko syndicat uji ɗi kay kañumen kay goni ko mbaɗi maintenir wonande kay on ɗon mot d'ordre mo ganduɗa kay grève mo ganduɗa en jiɗgani ɗum yuɓɓinde e nder leydi ndi ñalawma hande o hono no waɗiri e gardidi e natal muɗum jande ganduɗa kay kañum woni jande wiyetende enquête quotidien ƴeewoyen jande les échos kam musimen jandiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon recours mo ganduɗa kay ɓe Diomaye Faye joƴƴinino ɗum ton to conseil constitutionnel ko yuti ala haali on ɗon violation ganduɗa kay ko yuti ala haali constitution mo leydi Sénégal won tan ɗen ɗon dos leydi Sénégal caggal nde sarɗiyankoɓe lande Pastef jinno waylude doste e leydi ndi ko leydi kay ɓe ganduɗa kañumen goni ñawɓe jiidiɓe kañumen kay jaltini cekineji mumen ngacci ɓe ganduɗa kañumen goni sarɗiyankoɓe ɓe lande Pastef hono no waɗiri e gardidi natal muɗum ɓe garti ɗon e Ousmane Sonko mo ganduɗa kay o erima walla ni ɓe ganduɗa kañum bureau ngo assemblée nationale erima ɓe ganduɗa kañumen goni sarɗiyankoɓe e ñalawma hande o toon to suudu sarɗiyeji nde ɓe guddita on ɗon ɓe mbi beele o fayaka e gudditgol on ɗon section extraordinaire ɗum woni ko waɗi e gardidi e natal muɗum jande wiyetende e jande les échos ƴeewoyen jande l'observateur kam musimen jandiyankoɓe ɓe gartitande ɓe mbi ko Sonko waɗi réagir ɗum ko caggal nde conseil constitutionnel wasi yadude e nder ɗon yiyande makko e yidde makko ngam waylude dosɗe leydi ndi ɓe kolli noon kanko Ousmane Sonko e bureau mo assemblée nationale ko ñalawma hande o kay ɓe mbaɗi convoqué won tan ɓe eri bureau ngo ene nodda toon to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal ñalawma hande o sanga waktuji 15 hono no wiiri e jande l'observateur jande l'observateur noon arti ko yuti ala haali hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye e Diakhar Faye ɗum kala ina tawe e jande nde ƴeewoyen jande Turbine Quotidien kam musimen jande ko ɓe garti koye on ɗon ganduɗa kay kañum woni rejet mo ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañum woni sarɗiyankoɓe ɓe conseil constitutionnel mbaɗi rejeté mbaɗi invalidé la révision mo Ousmane Sonko hono no wiiri kam musimen e jandiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jande Turbine Quotidien kono noon jande arti e ko yuti ala haali on ɗon grève mo ganduɗa kay ne tijjaɗo e to nder leydi ndi ɓe mbi ko front des syndicats maintien leur ganduɗa kay kañum woni grève général ɗum woni ko waɗi gardidi natal muɗum jande ganduɗa kay kañum woni jande wiyetende
jande turbine quotidien jayde point acti kanyum nene article yuti on don révision constitutionnelle be bitande ko nganda kanyum woni Diomaye Faye ko kanyum kay woni ko gagni e odon bataille mo nganda kay ko woni hakkude makko Ousmane Sonko won tan den wolde de nganda kay hakkude makko Ousmane Sonko kanko Diomaye Faye o woni ko gagni den wolde be ko lawol gar woni non o nganda kanyum Ousmane Sonko ini jaba décision be nganda kanyum woni e nyaawo be ko ngol woni lawol gar woni wol non wi kam musidɓe jeni ko be salon be ngatti be mbi ko conseil constitutionnel donne le tort à assemblée nationale ko dum ji sababu non be nganda kanyum ngoni sardi en ko be suudu sardeji leydi Sénégal ene era e nyalawma hande o taw non ko ngol bureau ngo assemblée nationale ne be jewtidde sanga waktuji sappo e joyi hono wiiri e jayne yewen e jayne libération kambe non be jalti Dakar la margo be ji ha ton to diwan madam go e der ton to kanel e ko leti non ko ciagal kay on don suka debbo mo ganda kay ko cugol to ko sel jaranogel e duubi didi ha duubi tati mo ganda kay ko tawnoma ina may ton to kanel be ngati non ko hesti e los Congo ko leti non ciagal ngel don cugolel nde biftono atakko onena mudum do wonno e danade hono mbiri kam musimen jani ko be e ciagal mudum non be won faabe hen jungo be non faabe jungo non o do sa joni non wontan di be jabi ko tuma mu yaaje pawade do mabbe e kambe be non falfo non be mbalama defere hono no wiiri kam musimen jani ko be ko non be ngarti e ko be ndewirte ko sore nay kay ko jogori e fawede do mabbe kambe be non nganda kanyum ngoni wonbe den don gede ko liton ciagal nde be kucciti e be nganda kanyum ngoni gendarme mabbe kambe ben don tato tuma be ko yuwiti e yande ingel don cukalel dewel ko non kadi deddo dum ha may kambe ben don fof non be mbalama defere o do sa joni abe ndewira ko wiete ko association de malfaiteurs viol collectif kam e meurtre wonande kay cukalel dewel ngel dañani e duubi sappo e tati dum kala ina tawe e jayne nganda kay kanyum woni jayde libération yillo yinde tonto diwan mo damga tonto kanel arti e den don maydi nganda kay ngel don cukalel biete ngel li tawno ngel ina hawri ene jal ton to galle mumen e yontere e yewtunde de hono no wiiri e jayne de yewen e jayne nganda kanyum woni jayde témoin quotidien kam musimen jayne ko be ngati ko loi portant la révision constitution ko litno wonde kay 7 sajuji di nganda kanyum men ben non jidi di nyawbe kanyum men kay ngoni ko modi freiner o nganda kanyum Ousmane Sonko kam edit al mudum hono no wiiri e jayne nganda kanyum woni jayde témoin quotidien jayne ngendire de le soleil ko hen arti be bitande ko on révision constitutionnelle wonde assemblée nationale be nganda kanyum conseil constitutionnel kanyum kay woni ko wa dartini de don yidde wala ni de don yande be nganda kanyum goni sardi en ko be lan Pastef hono wiiri kam musimen jayne ko be tumni non ko e on don saisi mo nganda kay hore joli ni basir Diomaye Diakhar Faye wodino dum fewde be nganda kanyum goni sardi en ko be nganda kanyum men goni conseil constitutionnel bandirabe musibeti dube hitibe hidibe ndarba yaw Pindi TV kasi ala bi ko non ko mi kem no binalade ko sifay kele gadane e jayndi yeji leydi Sénégal adime de bi jayndi jona ko altine ko wili geno do nden min gon jokke doftade kameri dar programme ji Pindi TV wori jiji tewa abonné commenter kam e partager Allah jarama